أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله على من لا نبي بعده. أيها الإخوة الكرام والأخوات، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي قائلة لكم جميعا: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Musidɓe julɓe, ɓaawo en yettude Allah subhanahu wa ta'ala, hattinirde e yettugol, juula e oɗo nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama, e maana toranagol mo, ɗum woni juulugol e nelaaɗo, maana ko toranagol mo, du'anagol mo, no faamora. Nelaaɗo ko du'anteeɗo, ko yen du'ano mo. Eyi. Wonaa yen du'or mo dey, ko yen du'ano mo. Eyi. Wi'etaake barki Allah e nelaaɗo, barki nelaaɗo, o wayi ko juulugol e nelaaɗo, ko du'anagol e nelaaɗo. Sabu nelaaɗo e maaki, kala du'aniiɗo lan nde wootere pet, mo du'anii ka lan nde wootere pet, ruuhu an on artirti an, mi immintine, mi du'anoo du'aniiɗo lan on laabi 10. Ayi. Kono ɗum ɗo, neɗɗo on si o anndii ɗum ɗo, jooni noon si tawii tun a du'orii nelaaɗo. Ayi. Si a du'orii mo tun, si a barkitorii mo e goɗɗum goo tun, ɗum ɗon haray kanko o ɗaɓɓaa ɗum ɗon, Allah subhanahu wa ta'ala ɗaɓɓaa ɗum ɗon. Ko yo du'ane. Juulugol makko, "Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin." Eyi. Wona noon, "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi." Salatu ala nabi ji ɗin hiɗi waɗi façon ji, façon ji. Ayi. Façon mo hunjiɗaa, mo waawɗaa wo, yo taw tun ko juulugol e nelaaɗo, ko du'anagol nelaaɗo. Eyi. Ko ɗum ɗo woni ko ɗaɓɓaa. Nelaaɗo maaki, hewtaaki añanɗo ka hoore leydi ɗo, ɓe yi'aali añanɗo ka hoore leydi ɗo, haa nanɗo innde maɓɓe hino jante on tigi ronki wi'ude sallallahu alayhi wa sallama. Eyi. Ko ɗum waɗi julɗo, si a nani si wi'aama tun Muhammadu, ko yaa wi'u sallallahu alayhi wa sallam, yo Allah ɓeydu yurmeende e makko, o hisina mo. Eyi. Amma si ko innde sahaabaaɓe nanɗaa hino wowlee, Usmaani, Ali, Abubakirin, e wayta ɓee ɗo, ko wi'u radiyallahu anhu. Ay, yo Allah subhanahu wa ta'ala yurme ɓe, yarloo ɓe, yaafoo ɓe. Ay, sina Muhammadu ina sallallahu alayhi wa sallama. Eyi. No? Ɓaawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala, du'ani ɗen oɗo nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama, hiɗen mawlo Allah subhanahu wa ta'ala e bone pittaandu wonkiiji meɗen. Eyi, no woniri noon, ko ɓuri heewde ko nden anndi wonki kin, naa ko nafata joom makki woni ko ki yamirta joom makki kin. Si innaama ko hombo woni premier gaño ma, gaño ma on ko hombo, wi'u ko wonki ma kin. Eyi. Ki wonki, si tawi tun wonaa neɗɗo on, si tawi woni na an huɓindiiki. Ayi. Si tawi woni wonaa an huɓindiiki, wallahi ko ki gaño ma. Ko on to neɗɗo on waawata heɓude victoire e hoore wonki kin. Ayi, e hoore tere makko ɗen fof. Yo taw hara neɗɗo on ko an kumandi tere ma ɗen. Si koyngal ma ngal immike faalaama yaade ka harmi. Ayi, huɓindoɗaa ngol, inna ngal yaata. Ayi. Si ɓernde nden décidi imma waɗugol ko, décidi ko harmi, mana ɗuuroɗaa, ayi, buloo ka nde ɗum ɗon. Tere heddiiɗe ɗen fof. Wano no anndirɗen noon, yawmal qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala ino, "Al yawma naktumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibuna." Parce que fii honɗum? Neɗɗo hino du'a commandade tere makko ɗen fof. Si tere ɗen, junngo ngon si ngo immike yagol ƴetta ko ngol jeyaa haɗaango, tere ɗen fof kala immiingal fii yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala. Noppi ɗin si faalaama heɗaade ko harmi. An neɗɗo on maɗa kumandoɗaa tere ma ɗen carrément. Mana ɗum ɗo fof noon ko wonki kin, al qalbu ko ɓernde nden. Parce que ko wonki kin ɓernde nden waawata ƴettude décision. Ayi. Huɓindoɗaa tere ma ɗen. Parce que fii honɗum, ñande janngo Allah subhanahu wa ta'ala ko on o inni, "Al yawma naktumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibuna." Parce que neɗɗanke, Allah subhanahu wa ta'ala tagu neɗɗanke on haa gayno o haayi mo, o inni honɗum, as-saqalayni. Ko neɗɗo, ko tedda hoore. Hay ko aduna ɗo du en yihi, goɗɗo nanngidete ɗo e ko wujji kon, o nanngide ɗo, hara mo jogii ɗo ko wujji kon, o yedda, o ina wonaa kanko wujji. Hara mo jogata, mo nanngita e ko wujji kon. Ayi. Tellement que neɗɗo on ko yoori hoore ñande janngo o darnoyte golle makko ɗen adda yeeso makko, o faale yeddude ene wonaa kanko waɗi ɗum ɗo. Ayi. Sabu samna o haynike lette ɗe, mo anndi ko ton o yahata. So qiritike ko ton o yahata. Ayi. Allah subhanahu wa taala inna gasi. Allah subhanahu wa taala ferma hunduko makko ngon, o wowlina tere ɗen. Terun kala wola ko kon golluno, koyngal ngal wowluno, farji on terun kala ko golluno kon wo kon wola, kon qirito e hoore neɗɗo on. Ayi. Ha neɗɗo on inna enen, tere on feeti. Ka aduna hari si mi yehi mi waɗi bone, si mi yehi wujjugol on wowlata. Si mi yehi waɗugol hunde kadi, kala ko mi yehi waɗugol ko boni ka aduna ɗon deƴƴi hokko on wowlata. Ko fiya nun hande wonɗon yiɗatanade ɗum ɗo e hoore am. Ayi. Tere ɗen ɗe wiya honno, ɗe inna, antaqana Allahu kulla shay'in. Wowlini men wowlinɗo kala hunde. Yo, Allah subhanahu wa taala kala kanko, kala ko faala o wowlinay. Yo, ñande janngo, kanko Allah subhanahu wa ta'ala, simo faala o wowlinay leɗɗe ɗen. So ini o leggal wowlu ngal wowlay. So wi o leydi ndi wowlu ndi wowlay. Allah subhanahu wa ta'ala kanko wowlinay kala ko o faala. Ko neɗɗo on jiɓi ɗum. Ayi. Teral kala qirrito ɗon ko ngal golluno kon. Kono ɗum ɗo neri neɗɗo on hino duwa huɓindade tere muɗum ɗen. Ayi, sin ɗama wonki gaño ma on ko honnum ko tere ma ɗen, wonki ma kin. Ayi. Ɗen mawlo Allah e bone pittandu wonkiji meɗen. Ayi. Ko waɗi noon, comme kala mo Allah subhanahu wa taala fewni ko on ɗon woni fewɗo, kala mo Allah subhanahu wa taala majjini, o heɓota ko fewnomo aduna. Joni noon Allah subhanahu wa taala inni, ko honno andirta Allah, ko honno wirta kullol Allah, ko ya ndaaru mandeji makko ɗin, alhaaliji makko ɗin, tagudi makko ndin. Andiɗa pellet, Allah subhanahu wa taala taguɗo mo adda ma aduna ɗo on, o hino mari ko wiyete aljanna, o no mari ko wiyete yiite. O ko o warata ko o immintinta. Ayi. Neɗɗo on o hoolo ɗum, o hoolo Allah. Na musidɓe julɓe, ray toujours en jillito e darsu meɗen onde tawje, e tan on nangi en ha ɓurti. Hiɗen andi en yewtino ɗo. Ko waɗi neɗɗo on taw, darsu men on no yiilo e ko yowiti e fii laaɓal. Par ce que neɗɗo on a wawata gollude dewal a laaɓaali. Ayi. Yiwɗen nder e ka yaasi. Ayi. Si neɗɗo on laɓɓintinike kadi looti ɓandu mum ɗum, wuji ndu nebbam, wujike parfum, tawi ɓernde ɗen kadi laaɓa, haray ko zéro. Ayi. Bon. E laɓɓintinagol immorde e soɓe e bawle ko waytata sege ɗiɗo piiji fof e tuuri aduna yankoori. O wawa wadde dewal Allah. Ɓawa ndon tigi laɓɓini en wowlino ɗo ko wewti taw fii salligi. Ɓawa neɗɗo on siko wona dewal ko salligi ke si waɗa dewal. Jala hiɗen yilto e ɗum ɗon, en yewtino fii ɗum ɗon. En yewtino fii harillaji salligi ɗin, ɗen andi wiɗen ko ɗi jeeɗiɗi. Ayi. Arɗen yewtuɗen fii sunnaji salligi ɗin. Ayi. Ha wiwɗen ka salligi neɗɗo on si tawi o yejjiti ton, tera, o yejjiti ton ko fotata wa waadere wotere pet, ko tawi hara salligi on hewtali, ndiyan salligi ɗan hewtali. So o anditi tawi o gaynali salligi makko on, ma hara mo gaynta tun kono o juulayali, o yahanali julde nde. Haray ko yo ar, o watta nden waadere nde o yejjiti ɗon. Tun ko waadere, ko yejjiti ɗon kon tun o wattata. Ayi. No metti fiigoy, figiw no metti faamude moƴƴa. Ɗum hino yawa si yewtama ɗo joni innama fii ndondu, mana fii laaɓal ngal, ko wiyete laaɓal figiw non, banu adama laɓɓinorta wawa gollugol dewal. No metti faamude, no waɗi compliqué haa ɓurti. No yawa si yewtama ɗo fii ndondi. Ayi. Joni neɗɗo o maayi, ko rewɓe ɗiɗo o acci, Mo acci worɓe, mo acci nene walla o mara nene, walla mo acci nene e baba, mo acci worɓe ko rewɓe e worɓe. Bon. C'est compliqué. Ayi, fii ndondi kadi no waɗi compliqué, muraare moƴƴere. Ko waɗi so ɗum yani, innama ko ndondi, ko jooma gande e marɓe hoore kadi ɓattoto wata sendendirde ɗon. Ayi, par ce que no metti fii haa ɓurti. No waɗi compliqué ha, sina jooma gandal ɓadi tun, erreur waɗay ko yaawi. Ko wona noon kadi fii kadi laɓɓinagol ɗo, ko wiyete fiƴu kon. No metti faamude haa ɓurti, par ce que no waɗi compliqué haa ɓurti. Ayi. Neɗɗo on ka salligi, so acci teral gotal pet, ma ko fotata ko mesalal tuggoto, tawi ɗon salligi on heɓali ɗon, so o anditi avant o gaynude salligi on, ko yo wattu kon ko yejjiti ɗon. So o yaa o juula. Ayi. Amma si tawi woni hara o juuloyi haa o gayni, si o juuli haa o gayni, so o anditi, kon o anditi ene tere salligi ɗen mi yeggitino ɗon, kon teral ngal ɓuuɓaali. Haray ko yo ar, o watta kon ko yeggiti ɗon wondude e anniye o fillo julde nden. Ayi, si tawi woni kaka farillaaji o yejjiti. Amma si koye nder sunnaaji ɗin o yejjiti, haray o aray o watta salligi on, kono aray julde nden o fillotako nde. Amma noon si ko tere salligi farilla ɗen o yejjiti, haray ɗon o aray o watta ko yejjiti kon, o fillo julde nden. Ayi. Ko ɗo neɗɗo on, neɗɗo fof neɗɗo hino duwa andude ko honnum woni farilla e dewal ngal, ko honnum woni sunna on. Farilla salligi anda ko honnum woni sunna salligi. Ara sa yejjiti ka farilla ande ko honnum wattirta. Sa ka sunna kadi yejjituɗa, hiɗa andi ko honno wattirta. Par ce que si tawi woni kaka farilla wonɗa ka yejjituɗa ka salligi, A aray watta haa gayna si a juuli filloɗa julde nde. Amma noon si ka sunna, si a anditi a aray watta salligi on ko nara julde nden a fillotako nde. Ayi. En yewtino ɗum ɗon fof, en yewti sunnaji ɗin. Ɓe wi neɗɗo on si tawni ɗon o acci hay soko waadere wotere o acci. O acci tawi kaka tere, tawi ko woni kaka tere farilla. Kaka, kamane kaka tere farilla salligi woni o yejjiti. Ko teral jeyangal e tere farilla ɗen, farilla salligi ɗen o yejjiti. Hay si woni hitande, hay si woni timmi hitande so o anditi. O aray o watta teral ngal. Ɗen julɗe ɗe o juuli hitande nden ɗon fof haray moƴƴaali. O aray o fillo julde nde o juuli e nder hitande nden fof. Ayi. En tant que ka tere farilla salligi woni ko yejjutuɗa. Si a juuli hay siko hitande, en tant que a wattali kon ko yejjutuɗa ɗon, haray ɗen julɗe ma ɗen fof ɗe kontaka ko ɗe zéro. Si ɓawo nde wattuɗa salligi on ka farilla, a filloto ɗen julɗe ɗen fof hay siko hitande juuluɗa. Ayi. Ɗum ɗo tabintini ka nelaɗo makin ɗon, "La salatu man la wudu'u." Julde alana kala neɗɗo mo salligaki. Ayi. En yewtino kadi fi firtayɗi salligi ɗin. Ko taƴe e sabuji, no diya ɗen taƴe e bon. Bawle e soɓe ɗum ɗo fof seeɓi on tigi ara e salligi on boni. Bon, e maniyu, yaltugol maniyu, walla ko wiyete wasiyu kon, non fof. E tawni neɗɗo on o feeti. Bon. Ma o salliki ha gani o memi debbo janano, tawi ko memirimo ko sabu faale, ma o memitike awra makko on, ɗum ɗo fof haray salligi boni. Ayi, haray salligi boni. Ayi. Mana so, mana himo salligino ha o gayna. O jooɗoyo ha tun o andita, o ene, ene, hakkille makko ɗen waɗay ɗiɗi. Hari mi salligi ka, hari mi salligaki. Hakkille makko ɗen waɗi, o waɗi sikki sakka. Ɗon kadi haray salligi makko on boni, ko yo yaw o salligoyo, e o jogo pelletti on. Ayi. O jogito pelletti on. Ayi. En yewtino kadi, e ko yowiti e fii longal ngal. On faami ko honnun, e woni ko waɗɗinta longal ngal. Ayi. O inni, mana ino jiya ko waɗɗinta longal ngal kon. E mana no jiya ko waɗɗinta longal ngal kon. E maniyu. Ayi. Ko wiyete maniyu kon. Ayi. Ko wiyete, mana neɗɗo on si tawi woni, e neɗɗo on si tawi woni mo salligino ha o gayni, longal maniyu heɓimo walla janaba, ɗum ɗo fop, e haray wawata waɗɗinde neɗɗo on ko wiyete, e longal kon. Ayi, ko wiyete longal kon, mana ko janaba, kañum ma e fiilaye. Neɗɗo on, si o yiidi e sonna makko, haray longal waɗɗike mo. E ma si ko sonnajo, si tawi woni o jibini, si o waɗa e dewal hande kadi, haray longal no waɗɗimo, sina ɗum haray o wata wadde dewal. Ayi, ko ɗum ɗo woni ko waɗɗinta longal. Mana ko yiidugol gorko e sonnajo, ko ɗum ɗo waɗɗinta longal. Gorko e sonnajo, so ɓe yiidi, haray longal waɗɗike. Ayi, bon. Si ko sonnajo, si o jibini, haray longal waɗɗike mo ha ñande o laaɓi. Ayi, ha ñande o laaɓi, ko wiyete ƴiƴam fiilaye kon. Ayi, ko ɓuri hewde e ɗum ɗon noon, no yaha lebbi ɗiɗi, lebbi ɗiɗi si neɗɗo on laaɓa, hara o laaɓi pos. Neɗɗo on noon hino laaɓa kadi ko ɓuri avant lebbi ɗiɗi on. Neɗɗo on hino heɓa balɗe 15 o laaɓa pos. Ko wiyete ƴiƴam jibinango kon, hara o laaɓi. Par ce que neɗɗo on ila ka o laaɓi ɗon, hay siko bimbi ñande neɗɗo on o jibini, si o laaɓi, hara hande kadi ko o salligo o juula. Eyi, kono en tant que o laaɓali, hara salligota ko o juula. Kono ko ɓuri hewde e ƴiƴam jibinango, ko ɓuri hewde e ƴiƴam jibinango, ko lebbi ɗiɗi. Lebbi ɗiɗi. Ayi. Hara on tigi laaɓi fof. On tigi noon hino laaɓa avant ɗum. Ayi, himo heɓa balɗe 10 o laaɓa, himo heɓa balɗe 15 o laaɓa, himo laaɓa ka balɗe 20, himo heɓa lewru hara o laaɓi. Ayi. Kono ko ɓuri juutude kon ko lebbi ɗiɗi. Ayi. Bon. Bon. Ayi. E ɓe ko wiyete maniyu, mana maniyu gorko on e debbo on si yiidi haray longal waɗɗike. Ayi, ma hara neɗɗo on hino fini sa. Hara mo fini, si o hoyitike, ndiyan yalti, maniyu yalti e makko, haray longal waɗɗike mo. Ayi. Bon. Ɗiɗo fof woni ko waɗɗinta longal. Ayi. Bon, en yewtino kadi ɗo fii mana longal ngal. En yewtino fii longal, ha yewtino fii farillaji longal ɗin. Ayi. Ino jeeya e majji anniyagol ngol. Neɗɗo on si tawi woni kala gollal ngal o gollata taw, neɗɗo on o anniyoto. Si a anniyaaki, Allah subhanahu wa taala jaɓata golle ɗen. Ayi, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Neɗɗo kala dewal ngal o waɗata, o fiɓay anniye maggal on taw. Ira salligaade, a fiɓay anniye. Aɗa salliganaade waqutu on. Eyi. Si ko lonngal, a fiɓay anniyeeɗa lootaade lonngal ngal. Si ko hajju, a horminanto hajju on. Si ko suumaye, a fiɓay anniye, si ndu tawii ma, a fiɓay anniye, ƴettana Allah garanti, a hoora yaa suumaye maaya, si a nawnaali, a maayaali. Eyi. Amma si suumaye arii tun, a ukkike mayru padaw, a fiɓaali anniye, korka ma kan jaɓetaake. Dewe ɗen fof ko anniye on woni ko adii taw. Eyi. En yewtino fii ɗum ɗon. Bon. Lootagol lonngal ngal. En yewtino kadi no lonngal ngal lootortee non. Ko yo on tigi si ari, ɓaawo nde heɓi anniye, ko yo lootu ilande makko wuddi heɓi ka koppi. Haa ɗon laaɓa pos. Après, o ara hoore nden, o loota nde laabi tati. O ara ka senngo ñaamo, o loota senngo ñaamo ngon haa cippoyo ka koyɗe. O ara o looto kadi, o loota senngo nano ngon. On tigi non no faalaa no waawi naɓude wi'uɗen salligi on kañum ma e lonngal ngal. Si a gaynii ɗon, si ɗa faalaa yaltay tun yaha juula. Ay. Si ɗa waawi arde sa fuɗɗike lootaade lonngal, sooɗoɗaa haa gayna, wuyɓoɗaa, surkinoɗaa, salligoɗaa. Ay, sakkitoroyaa koyɗe ɗen. Sa salligi haa gayni, ara loota wuddu ndun e koppi ɗin. E loota hoore nden laabi tati, loota senngo ñaamo ngon, loota senngo nano ngon, cippiroyaa ka koyɗe. Ay. On tigi reeno non kadi, si tawi woni ko e nder toilette woni, hara ndiyan ɗan, ɗan woni ɗan, ndiyan ɗan woni lootorde ɗen, hara ɗan wiccitaali ka nder siyan mbo woni e lootorde. Parce que ndiyan ɗan, si ɗan wiccitii ton tun, haray ndiyan ɗan, ɗan saltiɗi. Si ɗan saltiɗi tun, haray ɗan ɗon ɗan wata lootde lonngal. Ko ɗum ko ɓuri moƴƴi ko, ko ɓuri moƴƴude e lootagol lonngal, ko waɗugol ɗan e satalde. Satalde taw no waawi lootde goɗɗo lonngal, parce que no añaa waɗugol ndiyan buy. Eyi. Kono noon, si tawi woni feere alaa, tawi woni ko e siyon on tigi woni, ka nder toilette o woni, haray ko yo waɗu doy. Si tawi woni wona robinet udditeteeɗo ni, si tawi woni ko e siyon, haray ko yo on tigi waɗu doy. Hara ndiyan ɗan wiccitaali kaarooje ɗen, salte on ara ka ndiyan ka woni, ɗan woni e lootaare lonngal ɗon. Si naa ɗum, haray ɗum ɗon waaway bonnugol lonngal ngal. Eyi. En yewtino ɗum ɗon, en yewtino fii ɓure salligi ɗen. En yewti ka lootagol lonngal kadi, ɗon kadi ɓe inni si heddike waadere wootere petti nde ɓuuɓaali, wona ka salligeɗaa non. Waadere wootere petti nde ɓuuɓaali e nder lonngal on tigi ngal. Haray ko yo on tigi ar, hay si on tigi annditi, ko yo ar o loota teral ngal ɓuuɓaali ngal. Ko yo ar o loota teral ngal o ɓuuɓaali ngal. Si o juuliino, hay si ko hitaande, o fillitoo ɗen julɗe ɗe o juuli ɗon fop. Parce que haray julde makko nden, nde waawaali sellude. Eyi, haray nde waawaali sellude. Nde sellataa. E yurmeende Allah non, o inni si tawi woni neɗɗo on ko lonngal ngal waɗɗii mo, o yahi o looti, o yejjiti. Tawi woni teral ngal o yejjiti ngal ko e nder tele salligi ɗen hawrutunoo, ɓay haray no on tigi no salligaade. Faami? Allah subhanahu wa taala inni e yurmeende makko woni haray ɗan ndiyan salligi ɗon rampilasani mo, hara o yaafike, ɗum ɗon waawi, haray ɗum ɗon hino yaafaa, ay. Ndiyan salligi ɗen haray yonii mo. Amma non si tawi na e tere salligi ɗen on tigi yejjiti, haray ɗon on tigi filloto lonngal ngal, hay so o juulino ɓaawo hitaande, o fillo. Exemple, si tawi ni kaka busal on tigi ɗo, on tigi yejjitino o lootaali. Ɗo seeɗa salligaare ndiyan hewtataa ɗo. Saka ɓaawo on tigi yejjiti, ndiyan salligi, neɗɗo seno salligata, o salligotaa ɓaawo ngon. Ka balaaje ga yeggituɗaa, neɗɗo seno salligaade, o salligotaako balaaje ɗen. Amma si tawi ni ko e tere salligi ɗen wonnoo ko yejjiti, woni ko ɓuuɓaali. Ɓay haray himo salligaade e yurmeende Allah subhanahu wa taala, o inni haray ndiyan salligi ɗan no waawi remplaçande mo ko yejjituno e lonngal ngal kon. Ay, e yurmeende makko kanko Allah subhanahu wa taala. Ay. O inni non kala yejjituɗo e tere salligi ɗen goɗɗum, haray si on tigi annditi ko yo tinno kisan ka o annditi ɗon o yaha o watta. Ay. Ɓaawo nde o annditi. Amma non si on tigi annditi haa gayni, o jooɗike ɗon o welsindike, haray lonngal on tigi ngal boni. Naam. Jooni non, ko honɗum woni ko harminanaa neɗɗo mo lonngal waɗɗii? En yewti ko honɗum waɗɗinta lonngal. Gorko e sonnaajo si yiidi, lonngal waɗɗike. Ma on tigi waalike, hoyɗitike, yi'ii maniyu, ndiyan ɗan yalti, maniyu yalti, haray lonngal waɗɗike. Ayi. Bon. O ko sonnaajo, si tawi woni on tigi jibini, haray lonngal ngal ngal waɗɗike. Ayi, ko ɗiɗo woni ko waɗɗinta lonngal. Jooni non, mo lonngal waɗɗi, ko honɗum woni ko haɗaa? Interdit formellement, en tant que on tigi lootoyaaki, laɓɓintini lonngal ngal. La yahillu, dagantaako, ay, lil junubi, wonduɗo e janaaba, dukhulul masjidi, naatugol ka juulirde. Neɗɗo mo lonngal waɗɗi, a naatataa ka juulirde, ɗa wondi e lonngal. Ay. Ko faalɗaa rewde Allah wono, yaha e lootoyɗaa haa laaɓa pos. Ay. Après, ara, waɗa, on tawi noon naata juula. Ay. Wala qira'atil Qur'ani, neɗɗo mo lonngal waɗɗi o janngataa Qur'aana. Ayi. Qur'aana janngata, Qur'aana haa yaha laɓɓintinoya. Illa ayatan, sina hara ko aya gooto pet, wona wi'ugol, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, alif lam mim, zalikal kitab," ko itata siga ɗiɗo piiji. Ayi. Liman la yaqdiru, ayi, wona hawiye ko nande illa ayatan, si wona aya, wona hawiye ko nande ɗum ɗon. Ayi, litta awuzi, ayi, wonande wonɗo e uzunnaade, wi'ugol, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim." Ayi. Ma janngol wona aya, ayeje ɗiɗi, ɗum ɗo fof haray ino sellana on tigi. Ayi. Wona hawiye ko nande e muɗum. Wala yajuzu, dagantako. Ayi. Liman la yaqdiru. Ayi. On mo hattana. Alal ma'il baridi. Ayi. Memugol ndiyam ɓuɓuɗam. An ya'tiya zawjatahu, nde o arata sonna makko, hatta yu iddal alata, ha o prépara alaji ɗin, illa an yaha talima, sina hara o hoyɗiti. Ayi. Fala sey alay, haray hunde fawaki mo. Ko ɓuri hewde ko nde gandi, loto longal, ko subaka longal woni ko lotorte. Ayi. Ko ɓuri hewde kon, ko subaka woni ko longal lotorte. Hino woodi noon woɓɓe goo ɓe anndanɗa hoore maaɗa, si ɓe immike maana ɓe susta lootaare ko wiyetee ndiyam ɓuuɓuɗam kon. Ayi. Si ɓe lootike ndiyam ɓuuɓuɗam tun, ɓe nawnay. Ayi, nawnaare maɓɓe nden permetta ɓe ɗum ɗo, ɓe susta lootaare ndiyam ɓuuɓuɗam. Jooni noon, si on tigi no anndi préparé ke, no anndi immoyto subaka looto longal. Ko yo on tigi prépare ndiyam wulɗam ɗam. Ayi, o wulna ndiyam ɗam, o prépare ɗam, o ara, subaka immoyto tun, o immo o looto. Ayi, o looto, o immo o juula subaka. Ayi, o immo o juula. Ko ɗum woni ɗo, mana, wala ya juuju, daganta ko li man la yaqdiru, on mo hattana, alal ma'il baridi, memugol ndiyam ɓuuɓuɗam, an ya'tiya zawjatahu, nde o arata sonna makko, hatta yu iddal alata, ha o prépare o ala on, illa an yaha talima, sina hara o hoyɗiti. Ayi. Mana, si on tigi anndi no prépare algol e sonna muɗum, mo anndi o immi ko subaka o susta memugol ndiyam ɓuuɓuɗam, ko yo o wulnu ndiyam ɗam, o prépare ɗam, o mara, hara subaka yona tun on tigi immo looto. Ayi. Amma noon si tawini hara neɗɗo mo susata memude ndiyam ɓuuɓuɗam ɗam subaka, woni ko koyɗol heɓi mo, o hoyɗiti, ɗon na ko faggitani, o hoyɗiti. Ayi, haray ɗon bakkatu e hunde fawaki mo. Ayi. Si tawi woni o immike, tawi woni o tardi juulugol subaka on, tawi ko fi sabu o lootaki longal, haray ɗum e hunde waɗɗaki mo, parce que o prépare noon ki ɗum ɗon ko juhi mo, o hoyɗiti. Ayi. Amma noon si ko prépare fi muɗum, haray ɗon ko yo on tigi prépare ndiyam ɗam. Subaka on si yoni, on tigi immo looto, yaha juula subaka on. Ayi. Amma si o hoyɗiti ɓeni ɗon, fala sahi alay, haray hunde fawaki mo. Naam. O himo ara ko wiyete tamamuye. Pihum hunde ɓurde raɓɓudude. Ayi. Kono buy si a landike ɓe ɗo kadi ko honno tamorte, tawa hino waɗi jafe jafe muradu moƴƴuru. Ayi. Joni noon, neɗɗo hay wonduɗo e longal, marɗo longal, si tawi woni a heɓaali ndiyam fes, a taƴiki heɓugol ndiyam fes, si neɗɗo hara ko wonduɗo e longal, a taƴiki heɓugol ndiyam fes, hiɗa wawi tamade juula, hiɗa tamo juula, no sellanama. Ma joni, hara a huli yaltugol waɗu toon fes, ay, longal waɗɗike ma ɗo joni, fana heewi, a heɓaali ndiyam fes. Ay, Allah subhanahu wa ta'ala ne, "Inna salati kanat alal mu'minina kitaban mawquta." Julde nden ko nde waɗintinande hoore neɗɗo on. Ɓe wi wo say, ɓe inni probléme ji ɗuɗuɗi wonɗi yirade ka aduna ɗo. Allah subhanahu wa ta'ala ko no inni. Mana, banu Adama, kala ko heɓuɗon, kala e bone ko heɓuɗon, fa bima kasabati aydikum. Kala bone ko heɓi en ka hoore leyɗe ɗo, ko faggitani ɗen hoore meɗen kon. Allah subhanahu wa ta'ala kanko inni, o yiɗana en bone, o yiɗana en tampere. Hino jeya non e gallankorji hewɗi, probléme ji hewɗi ɗi wonɗen heɓude ka leydi ɗo, no tewa e majji tardingol julde. Tardugol julde. Ayi. Tardugol waɗu toon, waɗu toon hewta ha gayna ɗaɓɓa goɗɗum ko hilno. A sa mi gayni ɗo wo mi juulay. No jeya e probléme ji wonɗi e yilade ka aduna ɗo, ɗen wawata regilde mukk. Faami? No jeya e majji tardingol julde. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala inni neɗɗo on, hay si tawi woni waɗutu on hewti, Hiɗa wondi e janaba, longal. A taƴike heɓugol ndiyam fes, o inni ɗa wawi tamade juula. Ayi. Sa heɓoyi noon ndiyam avant waqutu on yaltude, eɗa wawi lotare longal yaha fillo waqutu on. Par ce que ko ɗon mum wondude hara e baraji ɗin. Ayi. Kono si a taƴike heɓugol ndiyam fes, tawde waqutu on yalta, eɗa wawi tamade juula. Ayi. Joni noon, ndaare ɗo Allah subhanahu wa taala ko wiɗo, o inni ko probléme ji ɓurɗi hewde ka leydi ɗo, ko woni wonɗen ɗiɗi waɗi, sa yiɗen heɓude ɗi, ko angal ko wonɗen e tardinde julde nden kon. Ayi. En respecta règle ji julde nden ko Allah subhanahu wa taala, "Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta." Ihi. Joni noon, tardingol julde nden si woni probléme. Si ala kay juulede noon. Si ala kay juulede noon. Innahu ala nafsihi basira. Ayi. Neɗɗo kala e hoore muɗum. Ayi. O inni, "Wata yammamu, hino taamo." Ayi. Hino taamo al musafiru, neɗɗo wonɗo e wayasude. Neɗɗo wonɗo e wayas. Hay si tawi woni hiɗa jogii ndiyam. Si tawi woni ɗa andi pelet ndiyam maɗa ɗan ɗuuɗa, si a sallike ɗan joni ɗan lannay, sa ɗon ɗama heɓata ko yara. Neɗɗo le si ɗon ɗama ɗum wonɗo e hoore waya sa ɓaali ko yara, ɗa tanƴini hay ka woni hay sabu wonki maaki. Ayi. A mara ndiyam fes ma ndiyam ɗan ɗuuɗa, ɗa e hoore wayas. Ko a setejo ɗa e hoore laawol, haray ɗa wawi tamade juula. Ko yetta mamo hino tamo, al musafiru, neɗɗo wonɗo e wayasude, fi khayri ma'siyatin. Hara noon wona wonɗo e wayasude e hoore yeddugol Allah. Joni, joni, Allah hokkoralan ɗo joni mbuuɗi. A mari mbuuɗi, wiyete ko mbuuɗi no woodi ha, ayi. Jogii mbuuɗi ha, mi immo ɗo joni destination pays e pays, sabu yeddoygol Allah tun. Miɗo yaade toon, kono noon na fiyde amen, ko Allah wona yeddete, ko seytaane woni ko nodditi. Ay, mi taƴa billet, ay, oto walla avion, mi yaha leydi e leydi, fii yeddugol Allah tun. Na fii dewal, na Islamu nodditi toon dey. Sabu yeddugol Allah tun, ko yeddirte Allah kono noon hino ɗuuɗi. Ay. Ay, ko yeddirte Allah kono no ɗuuɗi. Ay. Kono tata ko Allah subhanahu wa taala inni ko kala andanɗa hoore ma feƴƴinkun goɗɗo ko Allah subhanahu wa taala happani mo ɗon. Kala subhanahu wa taala teri julɗo on inni ɗo, mi yiɗama yiwde ɗo, mi yiɗama nande ɗo. Kala ka puus ma ha yawtinma ɗum ɗum, wo haray ɗum ɗon woni seytaane ma, ko ɗum woni yeddugol maɗa. Amma wayasi neɗɗo on, si tawini ko woni e wayaside ɗen ko hoore yeddugol Allah subhanahu wa taala, Allah subhanahu wa taala ha jakay ɗum, si a woopi ɗon julde, fiya heɓale ndiyam Allah subhanahu wa taala, ko neɗɗo wonɗo e wayasude e hoore kulol Allah, wayasi laaɓuɗo. Ko on ɗon Allah subhanahu wa taala inni, si a heɓale ndiyam, si waqutu on hewti tamo juula. An déjà wonɗo e wayasude, taƴuɗo billet leydi e leydi fi yawgol yedda Allah subhanahu wa taala. An, Allah subhanahu wa taala, bon, mo andi an, mo andi an déjà hay juuluɗa, par ce que kara han. Sabu kon ɓe wi, "Inna salati tanha anil munkari wal fahsai." Julɗo, si tawni ko julɗo haqqan, hay leydi ka wonɗa ɗon, hay leydi ka wonɗa ɗon, ka taɓutuɗa ɗon, si Allah no yeddede, a yahata ɗon. Par ce que julde ma nde no hadde ma ɗum, "Inna salati tanha anil munkari wal fahsai." Ɓene julde ko haɗay ɗum ko boni. Kala ko añini julde haɗay itta e neɗɗo on. Ko ɗum neɗɗo goto no landi nelaɗo, wi ne nelaɗo, o ini, o ini, est ce que hara, mi anda ko ko moni e juulude si tawi woni hara julde ande no jaɓede. Ɓe maagi ndar, si tawi woni tun julde ma nde, nde haɗima ko boni kon, ya andu hara julde ma nde no jaɓede. Kono fi sira juulude, julde nden haɗali makko boni. Haray marsali. Ayi. Ko ɗum sa inenire, en fof do ko en julɓe. Ko Allah andi julɗo. Hiɗen jaɓi, wallahi ko Allah andi julɗo. Kono noon, ahi, pullo fotani o, mo kala ko wuji kon, ko ɗum o urata. Ayi, mo kala ko wuji kon, ko ɗum o urata. Ayi. Nelaɗo maaki wo ɓe inni yeetolan ko hombo yadata, yeetolan ko hombo woni, hombo yadata mi yeetama ko an woni hombo. Ko hombo woni jaatigi ma, mi haalanma ko a hombo. Par ce que neɗɗo kala ɓe ni wona e hoore diina jaatigi muɗum. Ayi. Si tawi woni ka wonɗo e juulude haqqanɗa hoori ko wiyete julde kon, "Inna salati tanha anil munkari wal fahsai", hay ka wonɗa ɗon, a yeddata Allah subhanahu wa taala. Hay so ko an tun a yeddata Allah subhanahu wa taala. Na noon fii, hiɗa andi ko a julɗo, hiɗa juulude, ɗa andi julde ma nde no hadde ma ɗum immoɗa, taƴa biye leydi e leydi yawgol yedde Allah subhanahu wa taala. Sey ko an a julɗo, a watta ɗum. Kono kay ɓe Allah subhanahu wa taala andi an a respecta déjà règle ji ko julde nden haɗi ma ko a respectali ɗum ɗon. Bon, Allah subhanahu wa taala haaja ko ɗum waɗi so inni ko wonɗo e wayasude e hoore kulol Allah. Kono ɗon Allah subhanahu wa taala inni sa heɓali ndiyam, ma ndiyam ma ɗan ɗan ɗuuɗa, ya tamo juula. Wa yatayammamu hino tamo al musafiru, wonɗo e wayasude fi khayri ma'siyatin hara wona e hoore yeddugol Allah. Wal maridu, nawnuɗo, neɗɗo nawnuɗo kadi hino tamo. Par ce que neɗɗo on si mo nawni joni hara, bon, ndiyan ɗan ɓuɓuɗan ɗan so memi tawi ɓeyda e nawnare makko nden, haray mo wawi tamade. Ayi. Li faridatin wonande julde farilla, wa nafilatin e julde nafila. Ɗum ɗon fof tawi neɗɗo on himo nawni o susta memude ndiyam ɓuɓuɗan ɗan haray no sellanamo ko a tamo o juula. Wa yatayammamu, hino tamo kadi al hadiru, neɗɗo mo ala wayasude. Ayi. As-sahihu, selluɗo kadi hara o nawnaka fof, si o ala e wayasude, o ala e hoore wayasi, himo selli, himo tamo honnum lil fara'idi wonande julde farilla. Honnum iza khafa si o huli khuruzu waqtiha yaltugol waqtu julde nden. Ayi. Hande no danzere andi wedditagol neɗɗo on ha waqtu julde nden yawta ko musiba. Probléme molanaɗo. Ayi. Déjà hay si tawi woni hara ndiyan hino woodi, hay si tawi woni hara ndiyan hino woodi. A ari tawi waqtu on heddike fayda, heddani mo fayda miniti 1 pet. Ɗo ya dogo inna ya ɗaɓɓoy ɗon ndiyan ari a saliki ara waqtu on yalti. Ɓen ya dogo ara tamoɗa juula. Si a tami ko ɗon a juuli, a heɓi baraji julde nden. Ayi. A heɓi haray baraji ko ɗaɓɓa julde nden kon. Ayi. Bon. Kono si tawi woni waqtu on yalti si juuluɗa, bon, haray nden ɗon julde, bon, si tawi woni ko sabu ɓittende, ko empêchement himo woni, andi wawa ƴettede, kono haray baraji mayre on hino ɗoyti, wa si tawi woni a juuli waqtu mayre on, fewndo mayre on. Allah subhanahu wa ta'ala, "Inna salati kanat alal mu'minina kitaban mawquta." Adi juulugol ka nder waqtu, baraji ko heɓoto ɗon kon, e si waqtu on yawti, baraji ɗin wona gotum. Ayi. Amma neɗɗo si o huli yaltugol waqtu on, haray mo wawi tamade juula. Fiyo e haɓu baraji ko ɗaɓɓa e waqtu on kon. Ayi. Ayi, déjà ko ɗum eni se, ɗum waɗi welsinagol ha waqtu on feƴƴa, no hulɓi nennugol julde. Ayi, wala yahillu law an ta'khirati salata. Daganta ko julɗo o, julɗo nenningol julde. Waqtu on hewti, goɗɗo kala gollal ngal jokkuɗa, kala gollal ngal on tigi jokki, si waqtu on hewti, haray ɗen ɗon golle ɗe harmi. Wonande julɗo. Kala gollal ngal jokkuɗa. Ya ayyuhallazina amanu, ya nudiya min yawmi salati fazul baya. Ay, zalika khairul lakum. Hey ko non yo julɓe, e gonɗinɓe Allah subhanahu wa ta'ala. Si noddinama ñande juma, accite ngeygu. Kere ko wonɓe ka bitikaji ɓen tun inna ɗon accite ngeygu. Wonɗo ka walam mum hino doginde, ka oto, koye ngeygu wonɗa. Ay. Wonɗo ka bureau mum hino siñude papier ji mum, koye ngeygu o woni. Wonɗo e hoore batimaru hino tappude, hino fusude, koye ngeygu o woni. Maçon jo hino mahude, koye ngeygu wonɗa. An peinture jo ko ngeygu wonɗa, électricien jon koye ngeygu woni, mécanicien jon koye ngeygu woni. Ay. Kala ko goɗɗo jokki hoore leydi ɗo koye ngeygu woni, par ce que ko ɗum wiyete ngeygu, ko ya gollu fiya heɓu intérêt, ko ɗum woni ngeygu. Kono kala goɗɗo ko o jokki, ko ɗum, haray ko ɗum, haray ko ɗum wiya, ko kala ko golle ɗum fof hawta ɗon wiya ngeygu. Eyi. Bon. Kono si waqtu on yoni, si waqtu on hewti wiyama Allahu Akbar, waqtu hewti, kala neɗɗo on ko o jokki haray ɗum ɗon harmi. Ko daginta ɗum ɗon hande kadi ko assalamu aleykum on. Ayi. Ko leydi ɓenni neɗɗo so wi Allahu Akbar, haray o harmini kala ko woni aduna, kala fiyakuji aduna o harmini. Ko dagintintanamo ɗin ɗon kadi haray ko wiigol assalamu aleykum on. Ɗum ɗon subhanahu wa ta'ala, si tawi woni on gayni julde, "Fantasiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi." Ayi. Hande kadi noon so on gayni juulude, hande kadi noon yaha on woni libre total. Hande kadi yalte noon, continue on ɗaɓɓere moɗon, wonnoɗo e yeyde yeeya, wonnoɗo e wonnoɗo e mo kala hande kadi jokkito golle mum muɗum. Ayi. Kono ka waqtu on yoni wo hande kadi haray foppu harmi. Ayi. Sa yii noon jawle buy hino heɓo ha gayna. Eyi, ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala inni. Enen tigiri en haala en yewta, enen wo wona heɓugol jawdi ndi woni goɗɗum, ko barki kin. Joni, an e goɗɗo nangi don ɗo, joni golle waqtu on hewta. O acca ma ɗon, o yaha o juula. Ay, kontina golle ma. Ami. An saloɗa juulude. Yawon ɗon ha ñallal ngal hewta. Fii kanko ɓe o jehi o juuli, golle makko ɗen kupi, tawa hara ko 10000 o heɓata. Ammo juulali on heɓa 20000. Faami? Kontinon ɗon, kontinon ɗon, kontinon ɗon e nder hitaande. Ay on 10000, 10000, 10000 makko ɗo no waawi golloyde. Hiɗi waawi yaltinide goɗɗum ko 20000, 20000 ma on eɓɓata feccere, feccere muɗum. Fii honnum ko barki kin ɓurdi, barki kin ɓurdata. An a heɓi jawdi ndin kono barki alaa ton. Par ce que fewndo ko wonoɗa, ko wonoɗa gollude fewndo wakku ton ɗon koko harminanoɗa, ko haramu. Eyi. Wona heɓagol jawdi ndi woni goɗɗum, ko barkugol mayri on. Ko ɗum yeeyi ɗo jooni buy hino golla ɗo, ha heɓa jawdi ɓe ne, goɗɗo tun, goɗɗo ara ɗo ina, ñawlan ɗon hunde kaari. Hay. Heɗo goɗɗo no yango ɗo jooni golla dajala mbuuɗi, dajala, dajala ɗo, ha tawa heɓo, ha ta goɗɗi ɗi, amma wara haaji majji. Ah, ko to kaari. Waɗi, ɓay fewndo, fewndo ɗo walini ɗo ɗi mbuuɗi ma ala ha, ma ala haaji majji fewndo ɗo. Luɓan ɗi mi gollira. E, a gasi ka no, mi ala de haaji majji fewndo nder ɗo. Hiɗa wawi gollirde ɗi, a saba kaari. Awa, en foti. Ƴettade jonnama. Ahi. Ƴawon cippo ɗon, ƴawon cippo ɗon, ƴawon cippo ɗon, ha ɗi lutta kusi. Ayi. Ko ɓuri hewde kon, sa en waɗi, ko barki woni ala e majji. Barki ala e majji. Jawdi ma won, waɗo ndi barki ndi, walla ndi, ko intérêt mayri tun heɓata, heɓata perdi mayri. Ayi. Kono si waqutu hewti, si waqutu yoni, kala golle ko neɗɗo on jokki, haray ɗum ɗon harmani on tigi. Ayi. Ha on tigi juula waqutu on, o wiya, "Assalamu aleykum." Hande kadi Allah subhanahu wa ta'ala ni haray, "Fantasiru wabtaghu min fadlillahi." Hande kadi son salmini, yahe ɗaɓɓon hande kadi. Ayi. On. Hino tammo, hino tamo neɗɗo tawaɗo. Ayi. Mo ala wayatude hara ko neɗɗo selluɗo, julde naafilo. Nam. Iza khafa, si o huli, khurujal waqti, waqtu, waqtu on. O inni noon, "Wala yatayammamu," tamontako alhaadiru, neɗɗo mo ala wayasude, as-sahihu, hara ko neɗɗo selluɗo, li nafilatin, wonande julde nafila. Ayi. Par ce que julde nafila ala waqtu, ala saayi. Julde nafila, nafila koye ɗi waqtuji ɗo julete o, o waye. Neɗɗo leere nde falaɗa waɗa wawi nafude. Leere nde falaɗa waɗa wawi nafude. Fa? Bon. Kono noon na leere nde falaɗa o julata fana ka. Fana on heɓay so juulamo. Fi hilan fala julde fana tum. Mi mota ko ɗo 11h30 min lalan juulude fana. Ɓeyna e kaari feeti. Ayi. Bon. Waqutuji ɗin hino inna mana hindi fagintina. Hino anda fana ko lere ɗo juulete, alansara ko lere ɗo juulete, futuro ko o lere ɗo juulete, geeƴe ko o lere ɗo juulete, subaka ka o lere ɗo juulete. Ayi. Naafila noon kañum ala ɗum. Ah, kono ka ɓay naafila ko lere nde falaɗa o betatama. Bon, ɗum ɗon, a wata e ɗo de a tamanto julde naafila ara ko a neɗɗo selluɗo. Ayi. Bon. Hiɗa wawi tamanade noon waqutu si tawi woni a huuli yaltugol waqutu on. Ayi, ma hara a sella. Ma hara ɗa wayasude. Amma no neɗɗo mo ala e wayasude, himo selli. O juulanta, o tamanta ko julde naafila. Wala jumu'atin, wona julde juma. Julde juma kadi, neɗɗo mo ala e wayasude, o nawna ɗum ɗon bettatama. Hiɗa andi hande ko juma ɗa dowa julde juma. A jooɗi ko ilande ma 7h bimbi. Ha 1h30, an a ƴettali programme. No a préparaki fi juma ma on. Bon, si juma bettima ɗon hara hiɗa tawa, a wata nde ɗa tamanade julde juma, sellantama. Ko noon ɗa huude ilande ma bimbi ha waqutu juma on hewti, an heɓali tan no juldira juma. Ko ɗum waɗi no hawni ha télé ma ɗon kadi buy hino yana ɗon. Ayi, hiɗen andi, bon, ɓe inni premier saffu arano on, adotoɓe arde ka julirde ɓen, ka juma, o heɓay baraji wa neɗɗo sakkiɗo ngeloba, ko wiyete ngeloba kon. Hikkitiɓe ɗon ɓen ɓe heɓay embere baraji sakkiɗo dammol. Ayi. Hikkitiɗo ɗon on heɓay baraji embere sakkiɗo gertogal. Ayi, hikkitiɓe ɗon ɓen heɓay baraji embere sakkiɗo wofonde. Ayi. Ko ɗum waɗi baraji ko heɓoto e juma kon juldere juloɓe ñande be ñande. An neɗɗo kala sakkitotoɗo arde ka juma, ñande be ñande an ka, on di ko sakkitotoɗo argol, ñande be ñande an ko darniye arata ka jolugol juma. Ko erreur molanaɗo. Ayi. Baraji embere wofonde. An juma kala ko embere baraji ittiɗo wofonde ko ɗum heɓata. Ñande be ñande ko baraji embere ittude wofonde sadaka, ko ɗum heɓata. C'est très interdit. Kono mo kala e meɗen ñande wakkatu juma no duwa hittinde kañum kadi tawe e baraji embere ittuɓe ngeloba ɓen. Ayi. Ele ka midi 30 yoni wo, yo tawara hewti ka julirde ñande juma. Midi 30. Ko neɓuɗa 1h00, yo taw hara a naati ka nder julirde. Ayi. Mais juma ko 14h00, 14h15 enen Sénégal ɗo julete. Bon. Wona toon ha imam o ƴewa ka gangu ngana lara, ha, so on tigi natali, on tigi hewtali ka juma. Erreur mo wala naɗo. Ayi. Wala janazatin. Neɗɗo mo ala e wayasude. Mo nawna, o tamanta ko kadi juulugol fure. Ɗon andi kadi fure tewni ko juulugol fure, neɗɗo on ko on tigi salligo. Neɗɗo mo salligaki wata juulude fure. Ayi. Bon, andi Allah subhanahu wa ta'ala nani goɗɗo feƴƴini hande e quartier moɗon mo du'a surede sa e kaarijo. Bon, jooɗoɗa ɗon ha dare fi juulugol wakutu, juulugol fure on, inna bon, inna heɗa ɗaɓɓude ndiyan salligo juula. Ko welsindare ma. Ayi. A préparano, tawe ga juulugol fure on. Ayi. Ɗum ɗon kadi newnantake neɗɗo tawaɗo mo ala e waya sude tamagol juula fure, sellantamo. Ayi. Illa iza ta'ayyanat alayhi al janazatu, sina hara fure on bettumo, fure on ƴellite hoore makko. Ka quartier ma, ka wonɗa ɗon, goɗɗo no wawi mayde ɗon, joni ronka andude hara ɗa yaltuno goɗɗo no daalima téléphone, haalanalima, a andali. Ayi, jekki jekki rek aroya, yaltita e maɓɓe, tawa fure on ina juulede, kono waɗi ɗo, ko kaarijo maayi, mi andal goɗɗo haalanali lan, alda e salligi. Bon, fure on on darnama juulugol. A wawi tamade juula, par ce que ka andano. Ayi, a andano. "Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana." Allah wata nangitir men ko men yejjiti kon walla ko men anda kon. Ayi. Ayi. Wa fara'idu tayammamu. Farilla tamamu ye on, anniyatu, ko anniyagol. Ayi, toujours Allah subhanahu wa ta'ala ko anniye on adata. Ko ɗum wiɗen neɗɗo kala gollal ngol o golli, so fiɓali anniye golle makko ɗen, ɗe jaɓetake. Ɗe jaɓetake. Ayi. At-tayammamu. Ayi. Anniyatu, anniyagol. Ayi. Was-sa'idu tahiru, e heɓugol nokkure laaɓunde. Ayi. Mbulmbuldi, leydi laaɓunde ndin, mbukulaydi. Mbukulaydi ndin. Mbukulaydi ndin, on hino taamo, neɗɗo on hino wawi taamade ɗon juula ka leydi, leydi laaɓunde mbukulaydi ndin. Kono waɗi Nelaɗo maaki, o inni mi okkama ka ɗiya moftaji fof okkaka. Ayi. Nelaɗo kamɓe ɓe waɗanama leydi ndi laaɓundi. Neɗɗo a julɗo sa ari ka leydi, leydi ndin, kala e leydi ndi, si tawi tun soɓe leranima, soɓe ala ɗon, a yaali ɗon soɓe hay fuy, hiɗa wawi juulude e hoore leydi Allah ndin, kala ka falaɗa a juulay. Ko mofte Nelaɗo ɗen tun okka ɗum. Ayi. Enen mofte Nelaɗo ɗen ko waɗana ɗen fabere kon, ɗiya moftaji fof waɗanaka ɗum. Ko ɗum waɗi neɗɗo, kala jiyaɗo e ɗe mofte Nelaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, o yeebi hoore makko, o yeebi gurdam makko ɗan, o yeebi diina makko kam. Wallahi haray on tigi anda ko waɗi. Ayi. Sabu na taweede e mofte Nelaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama tun ko martaba heewɗo. Nelaɗo maaki mofte hay goto naatata aljanna sina tawi mofte an ɗen naati. Faberji buy hiɗen waɗana. Ɗiya mofte haraji ɗin kamɓe si ɓe yeddino Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala halkayno ɓe. Woɓɓe halkirama hendu, woɓɓe halkirama ndiyam, woɓɓe halkirama kokke angal argol ndiyam ɗam fes ñamete kala ko ɓe remi moƴƴata. Ɓen ko ɓe moftaji arani ɗin ko ɗi halkirano kon fof hande ɗi hiɗen wadde waɗi ma ɓuri ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala no acci en ɗon fi honnu. Sabu Nelaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ko torani en kon. Ayi. Bon. Neɗɗo noon so o welsindike ɗo ha mayde nden tawi mo e ɗum on tigi tuubali rutti ka Allah subhanahu wa ta'ala, ko ɗum woni probléme on. Par ce que si neɗɗo on tuubali ha mayde nden nangi ma nde ka sara intervention ala to Nelaɗo watama waɗande intervention yeeso ton. Ayi. Neɗɗo on wata ma, neɗɗo on wata, Nelaɗo e yiɗugol mofte muɗum ɗon, o wata mo waɗande intervention yeeso Allah subhanahu wa ta'ala ko a gollanali kon. Eyo, ɓe wi noon ko on woni ƴoƴuɗo kala banteji ko gollanɗo ko ɓaawo mayde nden, ko woni ɓaawo mayde nden ko. Neɗɗo on si a ari a gollani ɗo gurdam hun aduna kun ɗo kun tun, ko hakketa ɗo kon, a golli ɗo fi aduna on tun, a hacci ɗo, a yahi, a gollanali lakara to. Fi Nelaɗo on yurme mofte mum ɗen, o wata ma ɗo e nder intervention yeeso Allah ka a gollali. Marsata. Yo. O fewti mofte, o fewti famille makko on, ɓeynguure makko nden, wona nene Fatima. Mo wi ko feccere am min Muhammadu, Fatima ko feccere am min Muhammadu. O wi, "Hey, kala ko faalare e aduna waɗu. Landolan si miɗo mari mi waɗante, kono hakkunde ma e Allah subhanahu wa taala mi wawata." Nene Fatima ɓiɗɗo makko mo ɓuri yiɗude. An e min ko on no sikkuɗen. Nelaɗo wata waɗande ma intervention ka gollal yeeso Allah de, "Fama jaza'u sayyi'a illa sayyi'a." Yo, ma yaha ɗo hiɗa rondi dolle bonɗi, inna waɗante ɗon intervention, yuloya, o way, wawa wonde. Ayi. Ɗum woni heɓugol nokkure laaɓunde neɗɗo on hino wawi tamade ɗon juula. Ay, leydi ndi ko laaɓunde. Ko ɗum mi yino goɗɗo goo. Suka goo miɗen jooɗi. Sonnaajo goo ari rombi men ɗon, himo waɗi jilbaabu, jilbaabu on hino daaso ka leydi. Ay, sonnaajo on feƴƴi haa gayni, o inni, "Ah," o inni, "Mo den." O inni, "Ko ɓeynta no rewdi Allah, ɗum hino, ɗum min ɗum hino ngalɗinimmi, ɗum hino waɗilan jaahal." Min hi. O inni, "A yaali conci maɓɓe ɗin hino daasare ka leydi, jooni noon ɗi siɗi hawri ɗo e soɓe kawar leydi ɗo." Min noon, min siɓi hawri e soɓe leydi ndi laɓɓinay. Kanda anda leydi Allah ndin ko laaɓundi. Allah subhanahu wa taala wi sonnaaɓe ɓen koye ɓe daasu conci maɓɓe ɗin. "Ya ayyuhan nabiyyu, qul li azwajika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalababihinna." Hey kan yo annabijo, yeeta sonnaaɓe ma ɓen e sonnaaɓe gonɗinɓe jule ɓen fof, yo ɓe cippin ko wiyete miqabu, jilbabu kon, yo ɓe cippin haa ka leydi, yo ɓe daasu. Ko aya Qur'ana de woli ɗum ɗon. Allah subhanahu wa ta'ala wala nela wolu. Conci maɓɓe ɗin si ɗi daasade, si ɗi hawri e soɓe, par ce que haray wona ka ɓe na ka ɓe woni rewde ɗon fof soɓi ka. No gasa hara ko ɗon ɓurata fanɗude. No gasa hara sonnaajo on so wattike ɗo joni jilbabu o daasimo. No gasa si jilbabu on hawri ɗon e ko soɓi. No gasa ko wona nokkel ɗiɗi, nokkel tati si ɗuuɗi ha. No gasa ko heddi ko fof a tawi koye leydi laaɓundi woni e daasade. Ka haray ka woni yaade toon fof haray ngol ɗo laawol fof haray leydi ndin ko soɓu ndu. Eyi. Kono kala ka jilbabu on hawri ɗon e ko soɓi, so o rewoyi kadi e ko leydi laaɓundi ndin ɗon ndi laɓɓinay ko soɓi kon. Eyi, kono andi neɗɗo si tawi woni tun neɗɗo on, si tawi woni o yurnota ko bindi. Si o jannga hara himo majji. Wallahi, neɗɗo si a jannga tun hara kulli alin hara hiɗa majji. Leydi Allah ndin ko laaɓundi. Leydi Allah ndin ko laaɓundi. Ko ɗum waɗi enen si ɗen noon nana taamugol e mayri juula. Ayi. Heɓugol nokkuure laaɓunde ka taamo, ko ɗum ɗon woni, mono, ayi, an, wassa e, ɓay, farilla on, premier farilla taamamu yen, ko heɓugol nokkuure laaɓunde ka taamo, ley leydi, mburkulaydi laaɓundi. Ayi. Illa si wona ɗum wona hayre, hayre hino taama, ɗa wawi taamade hayre. Eyi. Loope kadi hara ko loope simple, wona jelluɗe e ciment. Loope hino taama. Ayi. E glace, wona kaaƴe glace, kaaƴe glace kadi hino taama neige. Neige on ni, neige on, on wawi taamade e neige, ɗum ɗon kadi hino sella. Ayi. Kono noon neɗɗo, o taamotako e ciment. Mur ciment taamotako. Ayi. Mur ciment taametake. Sellata. Ayi. Ayi. Tuba. O maska o, ayi, o wara ha ila ku ayni, ha ka ku'uje, ha ka huude. Mana neɗɗo si o maskade, o waɗay ni, o mema leydi ndin. Ayi, o maska juuɗe ɗen ɗo, ayi, ilal ku ayni ha ku'uje. O memita kadi leydi ndi, ayi. Wa darbatil ula. Ayi. O memita kadi, memani arande nden. Ayi. Wal fawru, neɗɗo on o hittina kadi. Ko wiyete tawane ko neɗɗo on si o waɗi ni, O maski juuɗe ɗen, o memita, memande ɗimmere nden kadi. Ni. So artiri ɗo kadi o waɗira ni. Voilà. Anni. E accugol ha wagutu on naata. Neɗɗo on kadi si tawi woni ko tamagol woni, haray wagutu on naati si on tigi tamo. Par ce que tamamu ye kañum marota ko wawa salliki. Ayi. Neɗɗo on si a tamike ha gayni, a juuli wagutu goto, a juuli ha gayni, wi, "Assalamu aleykum." An e on ɗon tamamu yaare on waynodiri. Ayi. Mana si a juuli fana, si a tamanike fana a juuli. Si alansara hewtoyi kadi, tawi hiɗa mari ngantu ha joni ko ma tamoɗa haray a tamanto alansara kadi. Ayi. Amma noon siko salligi, si a salligi ke ɗo subaka, fana hewti salligi ma on bonali a juulira e on fana. Alansara hewti salligi ma bonali a juulira e on. Futuro hewi salligi ma bonali a juulira e on. Ayi. En tant que salligi ma on bonali a juulira e, wagutu yoni a juulay. Amma noon siko tamamuye, Tamamuye gooto ko waqutu gooto petti juulata. Ayi. Wal fawru e hittingol, wa dukhulul waqti e naatugol waqutu. Neɗɗo on haray waqutu on naati netti. Fo ɗum woni fayda haray salli darni, Allahu akbar, Allahu akbar, ɓe naati e julde nde, neɗɗo non o taamu o juula. Ayi. Ayi, watti saluhu bis salati. Jokkindirgol makko taamagol ngol e juulugol ngol. Ayi. Jokkindirgol makko taamagol ngol e juulugol ngol. Wassa'idu, ay nokkuure nde, nokkuure ko taametee ɗon, ay huwa ko ɗum woni ɗum, atturabu ko mbullaari. Ay. Wa tuubu, walla tamere leydi, tamere leydi, maana woni ko birikiire, ay. Maana en tout cas tamere leydi hara wona ciment, hara ko leydi ndin simple, wona mélange andi hay fus. Ay. Wal hajaru, e hayre, kayre, hayre kadi no neɗɗo no wawi tamade e hayre. Wa shalju e gilasi, neɗɗo no wawi kadi tamade e gilasi, ay. Wal khadu khadu, ay, e loope, maana loope, mani hara wona ɓe wonɓe kamen ko wiyete wona dunkire ni loope poto poto, ay. Neɗɗo on kadi no wawi tamade e ɗum ɗon juula. Ay, wona hawi zalika ko nandi e ɗum ɗo. Wala yajuzu, dagotako bil jessil matbuhi, tamagol e ciment. Ay, ciment. Wal hasis, ay. E huɗo, huɗo ni, geenal. Geenal tamata, neɗɗo on o tamata ko ɗum ɗon. Wal hasabi, ay, neɗɗo on wata o tamade kadi e leggal, leggal tamata, ay. Ay. Wal hasis wana hawi e ko nandi e ɗum ɗo fof. O inni wa rukhisa, hino newnana noon lil maridi, nawnuɗo, fi ha'idil hajari, tamagol e miir kaaƴe. On andi no woodi miiriji goo no wawi darnede, après ɓe darna ha ɓe gaynata ko kaaƴe miir on woni ko darnira. Ay. Bon. Ɗon andi noon hayso kaaƴe kono haray ko ciment ɓe jointirta kaaƴe ɗen. Ay. Kono haray kaaƴe ɗen hino feeñi carrément. Ɗi miiruji hino woodi, hara ko kaaƴe darnira kaaƴe ɗen hino feeñi carrément, kono hara ko ciment manna, jointira. Amma noon si ko neɗɗo nawnuɗo, himo nawni, o wata déplacade, himo ɓadi miiru kaaƴe on, si wagutu on hewti, mo wawi tamade ka miiru ɗon, hara himo newnana sabu on ɗum, sabu nawnare makko nden. Ayi. Ayi. Wattubu e tufere, ayi, illam yujad munawiluhu. Si tawi munawilan khayruhu, si tawi o heɓali mo no ɓannanamo ko tamo si wona ɗum ɗon. Neɗɗo on himo nawni, wagutu on hewti, o heɓali ko addanamo hayre, o heɓali ko addanamo leydi, kono miiru kaaƴe no ɗon, hare no nonama yo tamo ka miiru kaaƴe o juula. Ayi. Illam yajid, so heɓali, munawilan mo no ɓannanamo khayruhu ko wona ɗum ɗon. Wa sunanuhu, sunnaji salligi ɗin, tajdidu sa'id, sunnaji longal ngal, tajdidu sa'id ko heɗintingol nokkure nden li yadayhi wonande juuɗe ɗen. Ayi. Wa masuhu, e masukugol ma baynal ku ayni ko woni hakkunde futoro ɗen kon wal mirfaqayni e coɓɓuli ɗin. Ayi. Mana, sa hewti ka ley leydi, mbuku leydi, a waɗay ni a hetta leydi laaɓude ɗin? Juuɗe ɗen ni, lappa juuɗe ɗen net, lappa juuɗe ɗen, ɗe mema leydi ndi net? Ni? Lappa juuɗe ɗen, ɗe mema leydi ndi, waɗa ni maska. Wona wonɗa salligaade noon si ko jakkugol kuuɗe ɗen? Après, lappita ɗin mum? Ara lappa ndara nde si a memi ni leydi ndi? On tigi ari fitti yeeso ngon ni? Lappita kadi ɗin mum ni, juuɗe ɗen mema leydi ndi net ara ni? Si ari ni waɗa ni? Tu vois, ayi, ni. Lanni. Tamamuye. On tigi mo yaha juula. Ayi, ko on tun ɗon non tamamuye ko wakutu goto pette o juulata. Ayi. Maska juuɗe ɗen ko woni hakkunde ɗo kon. Ayi. Wa tartibu e rewnindirgol. Wa fadailuhu ɓure tamamuye ɗen at tasmiyata ko wi'ugol bisimillahi. Ayi. Wa taqdimul yumna. Ayi. E adorgol jungo ñaamo ngon alal yusra e dow nano ngon. Ayi. Musidɓe julɓe, neɓata haray leere men on yoni. Ɗon wawi wadde 78 116 82 38. Na ton ka Jama TV, si tawni ɗon wawi landade ko yowiti e fi farillaji salligi walla sunnaji. So ko famuɗen fi muɗum famuɗen inchallah. Ɗon wawi wadde 78 116 82 38. Ayi. Wa taqdimul yumna, e ardingol jumungo ñaamo ngon alal yusra e dow nano ngon. Ayi. Non no jiya e ɓure ɗen. Ayi. Wa taqdimu, e adorgol. Ayi. Wa taqdimu, e addorgol zahiru zira'i, ko feeñi e sogonal ngal kon, ala batinihi, e dow ko wirni kon. Mana neɗɗo on si mo taamaade, so waɗi ni, ko ga o addoto maskude te ɓaawo ga. Ɓaawo ga addoto maskude te, saka taama muye, après o sakkitora nder ga. Ay, so waɗi ni o gayni, so ari ɗo kadi o waɗira ni. Ay. So ko taamagol on tigi woni, ko ɓaawo ga on tigi wattoto memir maskude. So on tigi sakkitora nder ga. Ay. Ay. Wa muqaddimihi ala muwakhirihi. Ay. O adora ko dowa adorede kon, on tigi sakkito ko haana sakkitorede kon. Wa nawafiduhu, ko firti tamamuye, kal wudu'i, ko firti salligi kon. Kala ko firti tamamuye, ko ɗum, ko firti salligi kon, firtayɗi salligi ɗin, ko ɗin kadi firtata tamamuye. Ayi. Bon. Ko woni tun, wala tusalli faridatani, ko woni tun problème on, tamamuye kañum wawata juulirde waqutuji ɗiɗi, ko waqutu goto pet. Ayi. Amma noon salligi, ɗa wawi juulirde ɗum waqutuji ɗiɗi, ɗa wawi juulirde waqutuji tati, ɗa wawi juulirde waqutuji joyi, en tant que salligi ma bonali. Amma noon tamamuye ko waqutu goto petti o juulata. Eyi, ko ɗon tun woni différence hakkunde majji. Sina ɗum haray, ko kala ko bonni salligi, ko ɗum woni ko bonni tamamuye. Ayi. Wa man tayammama, kala on mo tamani, li faridatin, wonande julde farilla, jaza lahu, hino daganomo an nafila, nafugol. Eyi, si a tamani ka julde farilla, a juuli farilla on ha gayni, siɗa faala nafude, a wiyata nafila on kadi ko ma tamuɗa hande kadi si nafa. A faami? Eɗa wawi kontinde nafa. En tant que tamamuye. Eyi. Ba'daha, ay ɓawo a juuli waqutu on. Ay. Wa massal mushafi. Fi hiɗa tami kadi, ɗa wawi ƴettude, ɗa wawi janngude Qur'ana, ɗa wawi ƴettude deftere nden jannga. Wat tawafu. Hiɗa wawi wangade kadi ka suudu Kaaba. Ay. Neɗɗo jogiiɗo tamam, o andi na nan ɓe yewtinto ka salligi neɗɗo mo salligaki. Ma wonduɗo e janaba, andi o wata wangade ka suudu Kaaba. Ay. Kono neɗɗo tamiɗo, ay, tamiɗo no wawi wangade ka suudu Kaaba. Ay. Wat tilawatu, mo wawi janngude Qur'ana. Inna wa zalika, si tawi woni haray mo anniyino ɗum ɗon, fayde ko tamoto. Hari mo anniyi ɗum ɗon. Ilan tamade mi juula o waqutu ɗo. Kono si mi gayni juulude, mi naafay. Ay. Ilan tamade juula o waqutu ɗo. Kono si mi gayni, mi wangoyto ka suudu Kaaba. Ay. Ilan tamade juula o waqutu ɗo. Mais si mi gayni, mi janngay Qur'ana. Ay, ɗum no foore no sellana on tigi. Ay. Watta salati bis salati, o jokkindira tamamuye on e juulugol ngol. Ay. Walam yakhrujul waqtu, hara waqtu on yaltaali. Ay. Wa jaza, hino dagano bi tajammumin, taamiɗo, an nafilatu, naafugol. Ay. Kullama zakara, tuma kala nde o anditi. Ay. Illa al faridati, wona julde farilla. Neɗɗo on fiiɗa taami, sanga kala nde andutuɗa, ɗa wawi juulude, ɗa wawi naafude. Ko on tun si farilla on hewti, si julde farilla hewti, haray on tamamuye ma ɗon boni, haray ko ma yaha tamoɗa kadi si a wawa juulude. Wa man sallal isa'i, kala on mo juuli geeƴe, bi tajammamin, hara o taami, qaama, yo o darano, lis safi'i wal witri, o juula ɗon safi e witri. No dagano on tigi ɗum. Neɗɗo on o taamo hawgayno o juula geeƴe. Bon, mo wawi continuer tan o juula safi e witri. Ba'daha, ɓaawo o juuli waqutu on. Ay, min khayri ta'khirin, ko alda non e nennagol. Ay, hara ko yo salmin tun, geyna tun, o kontina ɗon. Wa man tayammama, on mo tamani min janabatin, janaba farilla, fala budda, feere o ala min niyatiha, o anniyoto fi janaba on. Andi en yewtino nane, neɗɗo on si tawi woni mo wondi e janaba longal, e waqutu hewti o heɓali ndiyam, haray mo wawi tamade juula. Kono noon haray o anniyoto, o anniyanto janaba on. Ayi, Allah subhanahu wa ta'ala on tamade mi juula, kono ko fi janaba on mi woni e tamanade mi juula. Ayi, on tigi tamo. On andi ɗo holli en ko Allah subhanahu wa ta'ala nala ma kon kamɓe leydi ndin ko ndi laaɓundi. Ndi leydi ndi mbuko leydi, ndi mbuko leydi ndi ɗen ɗum ko laaɓundi posini. Ayi. Ndi ala salti hay hunde, ndi ala benn problème. Ayi. Voilà. Ko ɗum waɗi ɓe daroto ɓe naɓe sonnaɓe wonɓe dasude jilbaji mum ka leydi koye salte ɓone dasude jilbaji ɗi, yoɓe yewɓe darta bindi ɗi moƴƴa, yoɓe yewɓe darta ko nelaɗo wi, yewti fi ɗum ɗon kon. Yoɓe yewɓe darta ko on ɗum Allah subhanahu wa ta'ala yewti fi ɗum ɗon, sina ɗum ɓe yanay e bindi. Andi ko ɗum neɗɗo piiji ɗi hay aduna, hay ka aduna ɗo. Hay piiji aduna yankoji ɗi ɓe na wowlu ko annduɗa, heɓa jang. Ay. Si naa ɗum si hunnduko maa ko naatde ma ko hunnduko goɗɗo goo yaltinte. Itti noon sikke ka diina. Ay. Anngal wowlugol ko anndanaa ko musiba moolanaaɗo. Ay. Itti noon sikke ka diina kadi. Ay. Kono wonɓe wolde ɗum ɓen ɓe yurnaaki binndi. Ay, ɓe yurnaaki binndi, ɓe anndaa woni. Ay. Kadi ko Allah subhanahu wa taala yamiri. Hay si tawi woni hara sonna ɓen ɓe daasi conci, hay si koye salte ɓe woni, ko Allah subhanahu wa taala yamiri ɓe ɗum. Sonnaajo ko yo daasu conci, ko ɗum Allah subhanahu wa taala yamiri. Eyi, ko ɗum Allah subhanahu wa taala yamiri. A annda kanko Allah ko on ɓe wi, sonnaajo si tawi woni o darike, o daranike julde makko nden. Ɓe wi ni so wi ni Allahu akbar, si o yehi o sujjoyi ni o tuggoyi koyɗe makko ɗen ka leydi, tawi peɗalum makko kun, hara ko peɗalum gootun yaltiti, si tawi woni hara tiggaare makko nden. Ayi. Si tawi woni hara tiggaare nde o muuri nden, ko ɗum waɗi no hulɓini ha. Ayi. Bon, ƴettugol koye tigga hoy ɗum taara ɗo, fala ɗo, hara balbe mum ɗen fof no ɗum woni tiggagol. Ayi, ko ɗum ɗaynugol hoore muɗum. Ayi. Si wiyaama tiggaare sonnaajo, jilbaabu, hara eɗen anndi. Ɗum ko ɗaynugol hoore muɗum non. Sonnaajo ne yiyata ma hino tiggi hara balbe ɗen fof, cogana ɗen fof nayi kene. Na ɗum woni tiggagol. Ko ɗaynugol hoore muɗum non. Eyi. Nelaaɗo maaki sonnaajo on si o juuli, so o wii Allahu akbar, o sujjoyi, tawi woni o waɗoyno juuɗe makko ɗen ka leydi, o sujji, tawi feɗaandu ndun ɗo yaltiti, feɗaandu wowtiri, ɓeyno julde makko nden jaɓetaake. Eyi. Si o darike, o waɗi, o sujjoyi, tawi woni feɗaali teppe ɗen hino yaltiti, julde makko nden nde jaɓetaake. Eyi. Awa hay tawi woni hara ɓe daasi conci maɓɓe ɗin ka leydi, hay si hawri e salte, ko Allah subhanahu wa taala ne, parce que kanko wi yo ɓe daaso. Eyi. Hukmuhu ilallah, ñaawore maɓɓe nden ko Allah jogii ɗum, wonaa min jogii ɗum, wonaa an jogii ɗum, ko ɗum Allah subhanahu wa taala yamiri ɓe, ko yo ɓe daaso. Ay, kono hunnduko ma alaa ton, hunnduko an alaa ton. Ay. Wonande kala sonnaajo ko yo daaso conci ɗin, ko ɗum woni ko Allah subhanahu wa taala yamiri mo. Ay. Woni kala loototooɗo, maanaa kala mo lonngal heɓi, wonɗo e tamanaade lonngal, feere alaa, haray ko ma o anniyano lonngal ngal. Eyi, ndaare leydi ndin, leydi. Neɗɗo on ka o taami e leydi ndin kon, ɗum ɗo laɓɓinii mo lootagol lonngal. Kono holli leydi ndin ko ndi laaɓundi. Eyi. Ko ɗum waɗi, ndaare ko Alqur'aana wowluno, ko Alqur'aana arno, Allah subhanahu wa taala inni Qur'aana on ko ɗum fowtini on, ko ɗum fowtini on dolle ɗe rondinoɗon. Avant Qur'aana on arde, hari yimɓe ɓen hino rondi dolle tedduɗe, ŋalɗiniiɗe, ko Qur'aana on fowtini ɓe. Eyi, parce que Qur'aana ko simple. Eyi, Qur'aana alaa satteende hay fus. Eyi, ndaare piiji ɗin fof. Qur'aana on liɓaa hay huunde ko satti. Allah subhanahu wa taala, "Azizun alayhi ma anittum." Allah subhanahu wa taala yiɗanaa on tampere ko fandani on ko neweende. Eyi, diina kam mo kala yere mum no woodi. Eyi, mo kala e meɗen Allah subhanahu wa taala no anndi ko mari feere kon e ko mara feere kon. Eyi, bon, o neɗɗo si tawni on tigi yurnaaki binndi ɗin, o yahay o yana e ella hara o anndaano ko ella hara non woni musiba. Haray musidɓe julɓe, ko ɗum ɗon ko Jama TV addani en ɗo hannde. Haray kala ko hawri ga e sawaaba on yaafoto. Ko fiqihu no metti faamude haa no metti faaminde kadi. Kala ko hawri ga e sawaaba ko immorde Allah subhanahu wa taala. Kala ko hawriri ga kadi e faljere, haray ko wonɗo yewtude on woni wonaa ɗuuɗuɗo ganndal. Ayi, wonaa ɗuuɗuɗo ganndal, haray on tigi no yaafini muraadu moƴƴuru. Ɗen tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah subhanahu wa taala huuren ko nafata en, danda en ko lorata en. Yo Allah en waɗu en heɗotooɓe konngol, ƴetta ko ɓuri moƴƴude e konngol ngol kon. E huuren ko nafata en, danda en ko lorata en. Danda en Allah e wawata, danda en kata e kasara. Danda en sabu gaño, danda en bone Iblisa. Yo Allah subhanahu wa taala yurmini en sabu yeñagol en arsike. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.